toragol onon fop. Kala yiɗuɗo Mariam Touré. Kala yiɗuɗo Mariama Touré. Kala yiɗuɗo Mariam Touré. Lan fala yo noddu mo haalano Mariam Touré. Min e makko men alda problème. Mi ala mone makko. Mi falaka kadi men heɓa problème. Sincèrement, mi falaka men heɓa problème. Parce que min e makko si men heɓi problème, min wona min ɓe yimɓe ko réseau ji. Min e makko si men heɓi problème, c'est que o ara o accita ko ko o jokki kon ɗon. Parce que ɗon anndi min ko ko musata ɗon tun mi tappata. Mi ala fus ko bonana lan. Je n'ai rien à perdre. Min kala ko bonayno e an réseau ji ɗo, min naal de vie privée an. Kono kala ko lancotono e an ko public on bonnino fii mum. Donc ala puttere. Ala rien, absolument rien ko goɗɗo watta lan ɗo affecta lan sur les réseaux sociaux. Jooni non, Mariam Touré, mi falaka men haɓa. Sincèrement, mi falaka men haɓa. Je n'ai rien contre elle. Mi ala mone makko hannde, mi ala mone makko janngo. Ɗon anndi min, je suis pas comme les autres là. Moi, y a pas de conneries ici, hein. Moi, on peut pas mettre des conneries sur ma page ici. Donc, je n'ai rien contre Mariam Touré et je n'aurai rien contre Mariam Touré. E no woni onon no marirɗon non droit wolugol fii Mariam Touré sur les réseaux ici. Thank you, my love. No marirɗon non droit wolugol fii Mariam Touré ko moƴƴi ko réseau ji ɗo. Ko non yimɓe mariri droit argol wola fii Mariam Touré ko boni ko réseau ji. Ko non kadi yimɓe mariri argol wowla, waɗa critique ji, ma ɗum ara, ce que waɗa reproche ji, ara waɗa remarque ji. Est-ce que vous avez vu? Min ha hannde mi wolal fii Mariam Touré ɗo, lan suti fo woni wadde kon. Buye mum, je vois, je passe. Min si mi wonata fii yo ɓanto, mi wonata fii yo yanu. Je n'ai rien contre elle. Min on en personne. A wata arde yenna Aïcha Santé Beauté ko page an ɗo. Donc, vas-y. Allô? Na. Mi jaɓi. Non, non, t'inquiète pas. Oh. Photo ji am. Kono ko haala am min. Ko ɗum noon mi woni arde mi explique ɗo, mi sifito kadi, mi wowla kadi ko mi wowli kon, c'est la même chose elle a dit. Est-ce que tu vois? Mi yeetoto noon woni yimɓe yiɗuɓe mo ɓen, parce que ɗa anndi ko honɗum waɗi si mi waɗiri ɗum ɗo, mi yii wonɓe kuɓude ɗon no waɗi photo ji am ɗin. Mi wowlanay woni message yimɓe yiɗuɓe mo ɓen yo yeeto mo, mi yiɗa men haɓa. Est-ce que tu vois? E mi yiɗa men haɓa hannde, mi yiɗa men haɓa janngo. Je n'ai rien contre elle et je n'aurai rien contre elle. Si mi wonata fii ko fii makko ɓantoto, na ko fii makko yanata. Kadi ko honno mi waɗiri o vidéo? Mi yewtama ko privé. Min ni jooni c'est bon, mi haaltata fii mum. Lanni mi ari mi woli hay live, min ni min on mi woltata fii mum. Mi wowli ko wonno kon e an concernant Mariama Touré. Ko honno mi wowli ara non ɗum ko ko ari kon goɗɗo no yenni aduna lan fop. O ara o inna ko yimɓe ɗiɗo yahata jeeja ɓen no yiɗi lan. Min ni ko erreur, j'ai pas apprécié son acte. Min ni après deuxième o, min ni honɗum? Min ni deuxième o, boobo o yahu hino maayi, o bimbina ñande enugol kisan yo ɓe ƴettu mo ɓe naɓa, ɓe acca kuma boobo, min ni ɗum ɗon, c'est pas comme ça. O habbotono une semaine, 2 semaines, o ƴetta kun ɗon kadi e debbo oɗa e boobo e makko ɓe yaada pour des consultations même. Na hay yahgol inna yahay fiya ittu stress. Si boobo ma maayi hay ko Amérique, min ko Amérique ni mi woni. Aduna Allah on fof ko reewi argol ɗon. Ko ɗo si a ari ɗo aventure ko arɗa, si a hewti ɗo ara e lanne. Kono mayde ɓen an nden hanki e ɓi 6 ans. Hanki, mi ari mi ami ɗo tout ça, mais Allah anndi hecci hanki heɓugol hanki ko honɗum anne sa ƴetti jahannama on a huɓɓini ko ɓernde an. Min lan anndi ce que j'ai, parce que na Amérique on ittanta lan douleur mayde. Est-ce que tu vois? Donc o ƴetta ɓe o yaa, je suis venu dire ça, j'ai fini. Jooni yalti, après mi noddama ko privé. Yimɓe no annduɓe lan que je ne ferai jamais des choses comme ça. Ɓe jeeji lan. Ɓe ni fi Allah ɓe anndi goy, hay mi wowlata ɓe ni yo mi terto. Mi ari en public live, mi ni c'est bon, je vais plus en parler. Jooni, ok, de toi à moi, nde ñande o yii live ji ɗin fof, accata haa ɗo o wara, mi ara publiquement, mina mi haaltata fi Mariam Touré. Après, elle vient jouer la forte ou je ne sais pas la qui. Min Mariam Touré to jaɓo min ngokkondira. Billahi si min e Mariam Touré min o katike haa min e makko min ngokkondiri. Min haaja wonata e Mariam Touré. Ko mi tawata ko, c'est que ko no andi ko réseaux sociaux bonni lan dewgal ngal habbo lan. No rew, ko andi ko ngal tawa bonna, andi ɓay réseaux sociaux, andi ko ɓen bonni lan dewgal ngal. Andi ko ɓen bonni hakkunde an e famille Modi an on. Andi haa hannde mi yennaali baaba ɓiɓɓe am ɓen e famille makko on ko réseau ji. Andi ko yimɓe ɓen ari yenni ɓen ko sabu ɗum ɗon waɗi min e ɓen ɓen haɓi naale min yenni ɓe. Andi ko ɗum yimɓe ɓen waɗi. Andi ko ɗum bonnindiri lan hakkunde an e ɓen. Donc ko muusata ɗon ko yahata ɗon mi yahata mi lappa. Donc to jaɓu men haɓa. E Donatec, na mi wowlaali ko boni. Est-ce que mi haali ko boni dans l'histoire la hakkunde ma e Allah? Ko honɗum ɗon, et puis ko honɗum ƴawni lan ko live? Ko ƴawni lan ko live ko parce que Kansato ko miñan an. Kansato ari ƴawi no wowlude. Et j'adore ma mère, ka ko j'aime ma mère, ko j'adore ma mère o innete ka. J'adore ma mère ari inni ko honɗum mi ari. Ko ɗum mi faala expliquer ɗo en fait. C'est ce que j'ai envie d'expliquer ici. Kon tigi. Ko honno way? Jooni ɗo mi faala expliquude, en fait, mi faala tun expliquude ɗo, mais je vais juste expliquer. Wallah, je n'ai rien contre elle et je n'aurai rien contre elle. Billahi, wallahi, Halima. Fewndo yimɓe ɓen ko réseaux sociaux yennayno lan ɗo, neene e baaba. Fewndo yimɓe attaquayno lan ɗo. Elle, o noddayno lan, o jonna lan moodi makko, o jonna lan israaɓe makko, hara ɓe maapanii lan. Donc, min, je peux pas avoir que, kono fii Mariam Touré no ko réseau ji, elle a fait des erreurs. Min, si mi haali, c'est un problème. Ou bien moi, j'ai pas le droit de parler. An wonno en ɗon, pourquoi tu, est-ce que la mari la, et puis e hoore ɗum mo yaade hay mi, e mi wowlu ɗum, mi haalu vite fait reproche ko mi haali kon. Donc, fewndo mi arirta ɓe koola photo ji am. Ko fewndo ɓe ƴettirta photo. Et puis ko min haali kan haala ɗon, mi inni, mi fillito kadi. Mi inni, min Fatou, ko live, ko honɗum ƴawni lan. Naati ko live ga, mi expliquera ɗo. Mi nani, t'inquiète pas, mi jaɓi kadi. Déjà ɗum, t'inquiète même pas en jooni. Mi inni ko live. Mi inni ko live. Ko honɗum ƴawni lan. Yimɓe waɗay ɗo live ji haa ronka. Min Fatou mi ƴawata. Kun tigi, ça va? A fala ƴawde? A fala ƴawde, a ƴaway. Je ne parle pas. Mi yiɗa okkugol wunduko an e piiji yimɓe ɓen. Tout ce qui est, tu n'as pas marre parler d'elle. Je pense, sincèrement dit, mi yi'ay live ji mi feƴƴa. Halima huɓɓini live. Ko honɗum ƴawni lan ko live Halima? Ko parce que mi yii Kansato miñan an no ƴawi ko live. Miñan ko mi ƴawri ɗon ko fii wato pooɗondiro Aïcha Santé Beauté wato ɓe ukkondir parce que mi moƴƴinino hakkunde makko e Aïcha Santé Beauté. Jooni ko ɗum ƴawni lan. Mi ƴawi ɗon o inni an ko Aïcha Santé Beauté ko honɗum waɗanɗa leñol ngol? Après, j'adore ma mère kadi inni ɗon, an kadi Aïcha ko honɗum walluɗa leñol ngol? Min ni, ok. Min la waawi wolde ɓe inni, hi. Min ni, si Aïcha Santé Beauté wallaali leñol ngol, ko parce que onon, et je répète ça encore, capturé kadi, mi fillito kadi. Min ni, parce que onon, ko han onon, on wallaali Aïcha, on appelle, non, non. Aïcha Santé Beauté, personne n'a parlé du mal sur elle. Anyway, non, moi, je sais pas pour les autres. Moi, je parle de moi. Moi, peut-être que j'ai parlé, je n'ai jamais parlé mal d'elle. Sincèrement, je ne parlerai pas mal d'elle. C'est quelqu'un qui a été là. Un. Et au-delà de ça, mo mari hannde sabu, mo mari, mo naɓidi siɗɗo makko, mo jeydi e mum. Ɗum ko rima. O inni lan Fatou. Selu ɗon. Min yewti, mi explique. Min ni mi haalaali goy kadi ko boni, ay onni mi, min ni jooni fii, a onni lan terto, min ni wallahi, je te promets, mi haaltata fii mum. Mi haaltaali fii mum hannde kadi. Je n'ai plus à parler, mi haalaali fii mum. Qu'est-ce qui s'est passé? Mi ƴawi ko live ɗon, mi inni honɗum. Ɗum ɗon kadi mi firtaali, ko gootum ɗum mi woni haalde. Min ni o waawata on wallude. Min ni haɗi Aïcha Santé Beauté walla on. Parce que onon duwaaɓe wallude ɓe ɓen. Wallude mo on, on wallaali mo. Min ni so yi hannde on walli Mariama Touré, ko parce que ko Touré o yettete. Ɗum ɗole kadi mi firtaali. Ko parce que wonaa Ba o yettete, parce que wonaa Bari o yettete, parce que wonaa Diallo o yettete, parce que wonaa Sow o yettete, parce que wonaa Balde o yettete. Ɗum je le confirme, capturé kadi o parti ɗo. Ko mi pullo Fuuta. Voilà. Parce que min yimɓe no ɗo, kenen ɗa wolana ɓe, annay ko, annay ce que, andi si cabinet vidama, vidange waɗama e hurgo. Ko ɓe yahata ɓe hibboya ton, engrais o onon ko ɗum ɗon ko beppeje ɗen woni wonde ko hoore mon. On faamata ko faalɗon kon faamuɗo. Ɗum ɗon non, je suis pas responsable no faamirton non. Je suis responsable de mes dits et responsable aussi min de la façon dont je comprends. Voilà. Mi fillito kadi, ko ɗum mi haali, ɗum le kadi mi firtaali, mi inni. Sa yi Aïcha Santé Beauté wallaali on, parce que onon, on wallaali mo, onon siɓɓe makko fulɓe Fuuta ɓen. On wallaali mo. Hade Aïcha Santé Beauté walla on, parce que Aïcha Santé Beauté ko Balde yettete. Si Aïcha Santé Beauté ko Traoré yetteteno, on wallayno mo. Si ko Sidibé o yetteteno, on no, e on no, ok, Sidibé o yetteteno, on wallayno mo. Si ko Touré o walla, gasa si ko Condé kadi ma ɗum Keita e Camara, on wallayno mo. On wallaali mo. Ko ɗum mi haali. Mi wi'i mi firtaali kadi Fuuta. Pullo Fuuta. Sa inni ɗo pullo, a noddi fulɓe aduna Allah on fow. Sa inni pullo, a noddi pullo Cameroun, a noddi pullo Niger, a noddi pullo, kala ko pullo woni, Mauritanie, pullo Mali. Moi, j'aime bien que vous venez avec les vrais comptes. Hara na joni a créé un compte ara ɗo. A faami ɗum? Voilà. Donc, mi inni pullo Fuuta. Parce que on déformi lan haala kan. Yimɓe buyno ɗo. Ko ɗum hannde kadi hiya yimɓe ɓe mi jalidayno e mum ɗo, je vais stopper. Parce que mi anndi y a des gens ko buzz ɓe ɗaɓɓirta lan. Y a des gens ɓe yiɗa lan, ko ɓe ɗaɓɓatorto lan ko fii popularité, ko fii wonu way min kala anndi Fatou Ngelu ma mi ƴawa e panel makko. C'est pour ça. Parce que on déformi DJ an ɗin. Innon j'ai dit Peul. Mi naali Peul, wiɗo mi wi pullo, mi wiyaali pullo, mi hatti ɗo. Mi wi pullo Fuuta. Ɗum le mi firtaali. Mariam Touré, abbe jentoɗen audio makko on. E mi naali kadi Guinée, mi naali kadi Guinée. Et moi, je suis très bien placée. Onon fulɓe ɓen, surtout fulɓe Fuuta siɓɓe am ɓen. Je suis mieux placée innugol que je suis guinéen ou l'intéressé Guinée. Parce que mi, je suis l'exemple. Ko mi pullo, mais je suis dans un parti malinké. Où le président, il est malinké. Où les militants sont 98% malinké.